Abdou Karim Sall, le directeur général de la RTP, waɗi jillu e reedu Fouta tawa koye commune Orkodiéré tawa jillu o ko wurtinde endam e cehilagal mujibu o kadi ko maade jumaji e jamaji wallude miskineɓe darnude écolaji e ɓeydude doole courant o foof e nder diwan he wadde hande sukaɓe e mawɓe diwan o foof darima tawa ina wondi e softede jabbade le directeur général de la RTP gam ruttude mo teddungal makko e jarnade mo e ɗe o galle cattude ɗe o waɗi e nder diwan o. Le directeur général de la RTP, Abdou Karim Sall, hay sinno ko neddo dillo to bangi politique lappongol kol kam ko jokkere endam e wurtinde cehilagal e gelli hakkunde makko e yimbe makko e sehilabe makko wadde diwano fof darima wondude e joom wuroji mumen kambe e mawbe ardibe pelle sukabe be. En calmini directeur général de la RTP monsieur Abdou Karim Sall. En calmini délégation mo atti do ene fof. En calmini la haute conseillère Safiatou Dia. Monsieur le maire Seynouba ko heddi ko wadde mo remercier actuji développement di mbaɗanda jellankoɓe so ɗum ɓenni ko mbaɗanda collège les 10 tonnes ciment potoji courant tutɗa jellankoɓe e banggal politique social mo mbaɗɗa e nder commune Orkodiéré fof hamin jarnoma e inde commune Orkodiéré mais aussi e inde population de Diella 1960 ha 2012 Diella yarra koye boyli yarra koye maayo kono président de la république monsieur Macky Sall ari e nder leydi he nde woni président de la république. Toute la commune de Orkodiéré fof setima golle ɗe wona golle tan sababude politique kono ko ballal e yoltude ñolɗe ñolonode. Abdou Karim Sall wi o salmini dendagal jellankoɓe fof o wi so wonano dande makko nde no wayni o wi ko kanko nangara micro o witira e jellankoɓe o haalda e munen o wi o ƴetti salminali makko ɓurɗi teddude o fawi ɗum e juuɗe almami wuuro ngo o fawi ɗum e juuɗe joom wuuro o omo salmina ƴella fof o wawa waasi salminde sehil makko hanki taw hande arani o wi on woni mamma won o wi Ablaye Djibi Gueye o wi ko Allah waddiɓe o wi président Sénégal Amadou Mar Waddu o wi Allah nannede andimo o wi o mbi oɗon cohli courant o wi no adiino programme président Macky Sall ne ara o wi oɗon nganndi président Macky Sall ko ganni yiiɗo wadde électrification rural o wi poroji o haalde e jellankoɓe ɗi o wi mo wattu ɗum haa ɗo en Allah tawtimo e gunɗon ñillu e nder garagal makko e gurel fulɓe gurel ngel wiyete ko hulde ko ɗon e nder commune Orkodiéré Abdou Karim Sall yeɗama ɗon bottel tawi waɗa ko e maale Allahu akbar eɗen gandi en teskima kadi e nden ɗon dente e nder jillu ngu kala dental fuɗɗerte ko duwawuji e duwonade mayɓe julɓe kadi gaynirte ko alhamdulillahi rabbil alamin Amadou Wone radio télévision fulɓe diwan Matam.